conseil municipal conseil je njobe hay goto enen fof eɗen ɗo woto fof ne jogui commune mum kanko waɗata ɗum commune ko lewru ma e conseil fof ne woodi heɓata wiyete conseil ala jobdi ala heɓate kono semme kam ala hen kanko conseil fof ene woodi ko heɓata pour wawa wadde motivé adjoint ji makko dewɗe makko ɗi o wiye ɗumen kalis mairie kalis semmankoɓe ɗum goppe liggonoɗen semme hay goto moom yamirani no men kono ko jeymi ho e ko joguimi o mi itti mi waɗe juuɗe moon ɗum oɗon mbawi hutorade ɗum ko min jeeyi hokkor kono kala faati mairie he goppe rutti o gayni o waɗi délégué jo quartier o waɗi ɗumen installé hande so jooɗimo dahara omo jogui haaji e quartier naggam o wiyata nodde boto ene kalne e chef de quartier o noddete wiye eɗen jogui événement haalan wuuro ngo on haalan kañum yahata galleji em ganno mbaɗi organisé haala ɗum yani fof mairie baɗɗi ɗum ɗo hen ɗum ɗon noon Allah addimo kadi o ari o nangui jawdi makko waɗi investissement mawɗo poɗɗo ɗo e oɗo hôtel ɗum ko yoltude diwan wona semmankoɓe mbaɗana ñanden tan hamin kalda o wi gonmi koye wadde formé des jeunes rewɓe e worɓe liggoroɓe e hôtel he kono wona semmankoɓe on guure ɗe foof keɓan hen guure ɓe fof jiyen hen koye mum saabu mbaɗanami ɗo ko région de Matam mbaɗanami ɗo ko département de Kanel arrondissement Farka Diatta ɗum ɗon noon enen ko sens meɗen en dañi zone dariɗo ene wawi wadde hande enen foof eɗen goni en l'aise aɗa liggodira e mawɓe woto to mbawɗa yettidade munen wotta wawa yettidade munen kono Allah hokkuma suuha oɗon pamodira oɗon liggodo oɗon mbawi haldude hunde foof ɗum ɗon ko enen ko Allah hokki en ngal ɗon gueɗal eɗen no Huseyni wirini eɗen mbaɗa lancé appel président Macky Sall e wiide oɗo hôtel no ardi hayyo o waɗi ɗum inauguré ni en jiiɗa oɗo hôtel ummo waɗe ɗo e diwan e taw kadi ko suuha dariniɗom hay batte heɓani guila nden en itta jawdi mum en itta fof ne waɗa hen waɗa ɗum ɗo kanko o ronka bokkude paɗe makko ara ha ɗo uddatan ɗum hôtel appel e Mamadou Talla eɗen mbaɗa lancé appel e ministre Abdou Karim Sall kamɓe foof koɓe ligguidiɓe président Macky Sall koɓe collaborateur uji mum eɗen mbiyaɓe kalife mabɓe Allah monsieur le maire de l' émergence Habib Thim eyyi o nootimi inde makko a wiyama maire de l' émergence a ari a tawi commune hay batte ala ɗon a waɗi ɗo gueɗe kewɗe vidéo pour oto judde kono ko heewi eɗen kawi haalde bilan makko hande kanko so darima o wawi wasde wadde campagne o haala bilan makko tan semmankoɓe sene jiiɗi kay développement ƴewwata goɗɗum eyyi kono noon min gaddi joogu sek tan yo ar min guitta oɗo maire welani min hamin joƴƴinno gam sa wona yiiɗa développement nokkuma kono taw jiɗɗa ko liggorot oɗo won noon somi ari ha ɗo mi dardima e nden ɗo darde kadi min somi huccite makko wiyata ko mande fuɗɗi nde won noon yimɓe ne gandi babiraɓe amen no mbaadi semme koye inde kono semme ma semba nde ko maw jibina o mawni o wawi wadde ɗeɗo gueɗe nden semme sembi teydemo nde haydara ala ko hawjinimo nde won noon jawdi ko puƴƴel cheyɗani kala baɗɗi hen anda no jogori telle kono noon ko ma jogoɗa haqqille bawɗo no mbaɗa ni wawa moftude yimɓeɓe onon fof ko kalɗon ko min neeli on toon minen min duttoro tan ko jarnademo saabu o suuɗi diwan o foof o teddini diwan o foof